fonnoɗen wonde e nder réseaux sociaux eɗen gulla eɗen luuha eɗen mbiya merci Ablaye Ndiaye goto fof emen ɗum ɗo fonno haɓade par ce que ko ɓiɓɓe fuutankoɓe ponno waɗande fuutankoɓe donki jogade nder ɓernde waɗande ɗum fuutankoɓe ɗum woni ko Ablaye Ndiaye ari wadde sauvé le Fouta ittude ɗumen e ɗonka wattude ɗumen hennane e ɗum ɗo hennane yarnude ɗumen nder ladde kay ko nder ladde kay weeli wadde hennane ndiyam ɓaadi wonɓe nder ladde ɓe hennane jogii ko fof sukaɓe mumen nan toon école aji mumen fof ne mboɗi hay goto nanneta e école sibabude e hennane safo mo jiiɗa fof ne jogii bidon ngaji 10 bidon ngaji nogas mo jiiɗa fof ne reggini temedere mbabba ujunere mbabba ene ƴeewoya ndiyam ko yari laamuji men ngala hen haaju heedanɓe ene politique ngala hen haaju te ñande politique jeeyi fof kala to ɓuri wonɗude e nder ndiɗo ladderi ko hen ɓe jahata ɓe ƴetta carte mabɓe hennane ɓe ƴeewoya hennane jomumen e mbannoya ɗumen carte d'identité je mbaɗanɗa ɗum ene fof ɗo goto fof emen ene foti ƴeewde ɓernde mum laamde cer wiya Ablaye Madina Gounass a jarama Ablaye Ndiaye a jarama Ablaye Ndiaye yo Allah yoɓe ɗonka ko ganduɗa e ittude Fouta en jii hay gure men mawɗe gure hande ɗe ganduɗa ko gure politique gure ɓe ganduɗa hande ko jogiiɓe des leaders politique hay ɗeɗon gure hande omono itta ɗomka mumen wadde noon poɗɗen ko darade mbiyan mo Ablaye Ndiaye a jarama ɓuri ko jooɗiɗen e nder panel aji eɗen jettodi